bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe amtuɓe yebde ayawa habrirde Pindi TV mbiten ko aadi bile aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi mon e yewtere mon nde jiɗɗon ayawa mon habrirde nde cuɓani ɗon koye mon woni Pindi TV yewtere wiyetede holmbo woni an arti kadi taw koye mbadi kuftidinde en calmini o mo ganduɗa ko gardiɗe galle o guila o mo ganduɗa ko Babou Abou Samba Diop Thiatou Walo Moussa Mati Ndey Fatou kala mbono golloɗo en calmini ɗum en juurima ɗum yewtere wiyetede holmbo woni an arti taw koye mbadi kuftidinde nde mbiruɗen tawana bismiɗo yontaɓe leñol ngol nde tawno sanɗaji duɗal jaabi hattirde ɓen ko sanɗaji kono tan sanɗaji tawateɗi toon to photo combiyum men ɓenne ko sanɗaji ko ɓen bisminen ɗo kono hadde nden tawde yewtere nde wiyete ko holmbo woni an maɓe kaal holmbo woni kamɓe kono hadde nden tottaten ko mo ganduɗa ko Basir Mountaga Sow ceerno Basir Mountaga Sow ko on tottaten o salmidira yeɓoɓe ayawa habrirde Pindi TV assalamu aleykum ceerno Basir. Wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ceerno Modiba min juurimama ko heddi ko yeɓoɓe ayawo Pindi TV to gonɗon ene gonirɗon e nden wirdinede kala min mbi won assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bihamdillahi e mantude nemaji Allah nde Allah addi en e nder oɗo galle saabu ko waɗi foof mawɗo oɗo galle musidɗo men ceerno men e mawɗo Abou Samba Diop e ko gorko jontaɗo e nder ngol ɗo leñol ko gorko jiɗanɗo min e hoore mum tigui tigui no hannirta ni momin batti hakkille momin teski momin ñambata e mbadi mum e yaadu kala nde tawi wonno en ɓooyi haalde ceerno Modiba yontede ko gonga labde wuti nde en hen jeeya walla pooso hewde kalis ko gonga wonko ɗum nafata wonko ɗum wallata kono wonko heeɗi ɗum dow sababu no yeeyde ƴiƴamdimago muɗum gam leñol mum mo kala so fini en dewa e haaju mum an pina dewa e haaju leñol ko noon min jiiri mawɗo Abou Samba Diop gurdam makko guila ɗo fuɗɗi ha ɗo yarat hande ɗo ɗum waɗi min badde makko ko heewi min jaade makko ko heewi hande min beltima Seydi Ba ɗum noon weltanama ceerno Basir Mountaga Sow kono en batta so wona to ten ceerno Zakaria Ousmane Sow ko sosoɓe kuccidirmi ɗum kam man nan jogori waade ni assalamu aleykum. Waleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh Allah jarama Ba Modi min calni min juurimama ha toon to tareji no mbiɗa ni en calmini dennagal bandiraɓe e daroɓe ayaw hawride Pindi TV ɗo e galle men ganduɗa hoorema ko galle Pulago min calmi galle fof min juurima min jurnata ko ceerno Basiru yabɓi to jiɗɗen haalde ɗo min dokkima konngol on jonnataka ko sanɗaji mbiya noddaɗo kono ina teska e caɗele sanɗaji e guure men Fouta koɗorde mumen adan o no welno sanɗaji ne jogui jaatigueji kono hande sanɗaji natti jogade jaatigueji e guure he nden jogota no batti yomte ɗum ne jirɗon ɗum onon eyyi ɗum waddi ɗum ko waylo aduna o waylo jamanu ene wawi taw sa ƴeewi ɗum e guure kewɗe hay so tawi nder lamorgo Dakar ngo ɗon ndiɗo leydi ɗo nokku mo gonɗen no kewɗe nden luɓeteno kono hande jamanu yaaji yimɓe keewi kadi gurɗe ɓeydima en dañi joni ken dañano nden on en dañi ko ene courant ji en dañi kuɓeji andiraji mahaɗe taw ko kasaji kewɗi mbaɗa hen nden a aratan an hoore ma sato ngi dañde to koɗɗa a wawi yaade tacca cangol coppa leɗɗe ma gara mbaɗa nokku gona hen walla dokkeɗa goɗɗo joni aɗa Fouta a tanno wuuro ngo woni wuuro woto ngo heewano galleji galleji tati kono hande a tawa wuuro taw galle goto o yaltini fode galle 5 jeegom yimɓeɓe keewi ɓesni guure ɗe gonti guure tiyeɗe ko nandi hen kadi janguete nden koye leɗɗe joni koye courant ji alay sago ɗum so jobdoɗi hen seeɗa taw ko jamanu way noon Seydi Ba taw ko jamanu way noon dottotomi koye ceerno Basir Mountaga Sow tokore ceerno Basir en calmini khalifa général Oumar yen woni o mo ganduɗa ceerno Basir Mountaga ko wona ko ɗum sen teskima ɗum te winomo joni o haali batte yimɓeɓe janggata joni koye lampaji kono noon wiya ko janggude e leɗɗe ɓuuri wadde no mbiyata ɗum ni min wona ceerno mi wona almude koye mawɓe seeɗa mi jeeɗa seere men ceerno Modiba golle ma jooɗi peewi seere men mawɓe adiɓe wonko cifoto e mbadi nden nde jangguete e leɗɗe annore koɓe kalatno hen ko hay enen e yonte men hande wonko teskiɗen ko gonga ni kesam hesabu naati e windere nde no ceerno Zaka Ousmane wini e capitalisme d' abord adi arde e nder nokkuji men woni reedu Fouta nden wonno so tawi woni ala mo lubɗa e nokku ala ko mbawɗa hutorade so ɓooyi nokku ko janowo hande ɗo gonɗa kala keewedi yimɓe ɗi naati
won sohluɓe tawa ɓe ko jannginoɓe école tawa ɓe ko yimɓe liggotoɓe e gure he hannde gartam no foti fof sa luwi ma woto keɓɗa heen hankkadi waɗirde no wano nden ni natti webde kono ha hannde enen ɓiɓɓe fulɓe eɗen jetti Allah koye nder reedu Fuuta tan walla koɗo tawɗa fuutanke tan mbawata jippade ceerno Modiba ha hannde ɗo ɓuuri fewde e nokku makko ɗo jippima ɗon ɗum ko ƴiyam pulagu ngu woni noon ha hannde karansiragal gono ngal hanki ngal e ngal heddinde tawi wonno koye pulagu ko noon Allah windir ɗum koye ɓiɓɓe pullo tan jippotoɗa ñaama jara ko heddi ko ɗo jaaɗa ko adduno ko posma ñaama tan jarta donc ko ni ɗum wayi kono ko modi mi arta ɗon seeɗa bisimilla namdal namɗa ngal ko jangde banggue leɗɗe e jangde banggue kuura lampaji ɗum ene jogui ceerno Bachir ko fuɗɗi haalde ko ene sirti seeɗa nde wonnoon nden no mawɓe no guurno adan ni jen kaalino jamanu hesam hesako boyle joni ko adina waylo nden ko leɗɗe tiwno jomum heeɓe mbiyata ɗum ko baldugal sa dépend woni diwru no mbiyata so tawa tinɗum addi ko hen jangganɗa kadi ay nden jangde janggata koye dudal janggata koye leɗɗe kadi aɗa winde alluwal ƴeew en waɗi bindande ɗe jangganɗa e dudal leɗɗe ɗe jangganɗa de ha gona mamirade a yejita no windirno e alluwal ngal ni ɗum ala to dañete sona eɗen gueɗe wona bonnidde janggo banggue defte ala kono ɗuma ɓuuri wawde tabidde ɓuuri wawde ñiibde e banggue hakkille so tawi jangga ne woodi ene wawi taw haqqillaji no certiri so tawi a janggui banggue defte aɗa wawi janggude jaa wawde kono sa renaki janggude alwol ngal ɓuuri wawde ñiibde ɓuura tabbide hay so tawi a janggi a ɗiggini acci ɗon duuɓi capantati sa ari ɗon tawta ɗum ko banggal leɗɗe nde noon mbaɗɗa ko leggal kuɓuɗa jangguɗa koye leggal kadi binɗa ko daha e kudol Seydi Ba e ko noon kono en jawata joni ko ndewmi takel duttoɗen koye en jii leɗɗe ɗe natti janggede kono wona janggirde leɗɗe ɗe tan lampaji ɗi gaari kono jii kesam hesamako sanɗaji nden neɗɗo tottuma baydaji adda e ma gona jangginde baydaji ɗi yawmuni a ala jobdi ɓe joɓatama kamɓe ko ma tan ɓe almudo o jofno o artire walla so wona ɗum kamɓe ɓe toppitaki ñamdu makko ɓe toppitaki yardu makko an jangguinat an waɗat foof kono oɗo saaha kadi ne way kono won joltuɗo hen so tawi oɗon jogui ko teski ɗon ɗum ina woodi ha oɗo saaha walla natti wodde oɗon sifa gononoɗo e reedu Fouta golle ma jooɗi peewi ceerno Modiba ko jaɓɓal gurdam almudagu kalɗa ɗo hanki ko ɗum wonno ceerno o jooɗoto omo jangganira Allah ɗo jangganirta Allah ɗo finde subaka fof ƴetta ɓiyum mi addinima baydaneni gonda e bayda o nafoore bayda o e ma ko finde subaka o yaha o yeliyo o daña hunde cengle noon yarata ha jamma e nder ko dañata ko kanko ko hen gurna makko fawi sabu maw yeliyo ko hasiri maw yeliyo ko wiyete ko wottine almudu no wano hanki e hirtine almudu ko no wano ñalom hanki o aduna noon ne yahata ene ɓosa yeehi ha yettima e jamanu hande o tawama nde mbattenno nde ɗo ceerno Zaka Ousmane wini e suuraji ɗi ɓuuri wawde ñibde minen komin teski ko wayno entre parenthèse calminen ceerno men ceerno Aboudia koɓeno buusiyaɓe enen makko gonɗanno nde min jangganno e nokkuji duuɗi he nde no ceerno Zaka wini koye ndondi duɗal ndi koye he neɗɗo o wonata koye so fini subaka o yeliyo kono noon duuɓi ɗi ne mbawi yaade haɗe goɗɗoya jaaha ha naña duuɓi sappojo walla ha duuɓi nogas hayso alowal ngal towani kono kala ko kuccuɗa ɗon ko mayde ittat ɗum hande noon kesam hesako aduna o en yetti vitesse yilla tan ko adi 2000 walla ha 2000 faade joni duuɗe goɗɗe gaddama ko wiyete ko daraji mahama yo yaade programme aduna kadi ko gonga aduna kala ken yaaha yo yaade mum wona feradema ceerno Basir ceerno Oumar Sall e ceerno Samba Niass ɗe ndewɗa ɗo a tintani ɓe mbi ko ɗin suuraji ɓurata ñibde ɗe kalɗa ɗo duuɗe kese woni daara moderne ko ɗon jahamme ceerno Zacharia duuɗe kese ɗe ɗo garɗe ɗe hande saɗa wadda ɗumen e duuɗe Fouta ɗe ɓe to joɓetanoke ɓe gano joɓe te ɗum ga way kono ɓuuri yawde ni beela aɗa wawi rendinde ɗiɗo suuroji ɗiɗi beela koɗi ñiiɓoji tan Allah jarama a jarama Bamodi min beltima kadi lawol gongol no mbiɗani ko noon nde won aduna jahata koye wayloji kadi saaha foof e mbadi mum mbadi kala e golle mum hono heewi no heewi wiyede ni suuraji ndendi en kalni ɗum joni ko ɓoyani ko eɗe metti heftade hono majji kadi janggueteɗe gaaɗe eɗe bonnitade ko jangɗele moƴƴere kadi koɗe jawɗe no mbiɗani kono ay to almudo jahowo ene yeelo
no ceerno Bachir wi joni ni omo tiynuya omo damna gesa ceerno omo daña suura o daña suura en wawi leelo ɓooyo ɗon taw dañani suura kono ko adi omo daña suura o wonko gollal gongal ko adi suura ngam yiilade barke dawande ceerno en tenoyde en wallahi ñalama alarba en wallahi jamiye en wallahi aɗa watta en gueɗe ɗum joni ko gollal gongal addantuma caggal jangde gayna wawi jangude mbawa ga jangde ma tan ko kalisma bamma en jogui walla jinnami ma en jogui joɓatma jangga nder duuɓi tati jaaha mbawa kono ay sa wawi ɗon ay sa acci defte ɗe tan defte ɗe gaccete sa wawi a jang ñande fof ka janggo firti somi faami dal kalɗa ko needi ndi kam wallahi ko fuutoto heedi needi ndi e fuuto e barke kadi sa acci toon ay ɓen jangoɓe ga e daraji ɓe ay jangoɓe to e fuuɗ ɓe soɓe gayni soɓe ngari nokku goto ay ɓe jiita ɓe ne juure hande ne mbanne zéro uji ɓe gono yaltanoɓe hanke ɓe ɓe gonano joom daraji en joom daraji en suwa ɗum taw en wawi taw kesama sen kono suwa arta o ko ɗum waɗi oɗo fannu serte oɗo fannu Seydou Ba oɗo fannu serte oɗo fannu ko ɓeɗon goni sanɗaji kadi mbiyen jogorɓe ɗowani en ɗo suudu sanɗaji e nder ɗo e nder télé men Pindi TV kono en mbawa gasnude yewtere nde kadi taw en kalani joljole en jii ko ɓooyani ko debbo wattude humde dewle e ɗum ko way noon onon ko yiyande mon hen ko refti ko hen en ji silama Cheikh Oumar artirama ɗo e leydi Sénégal kono heewi haalullaji ɓe mbi ko silama Cheikh Oumar ka ɓe mbi wona kono won wiyannoɓe silama kala gonduɗo e Cheikh Oumar so tawi silamu addama ko silama Cheikh Oumar mi hettima ceerno Saydou Imam Rawdo o wi silama gandaka ka nan toon to Mali kono jiyanɗe mon debbo wattude wiiden homo dewle e gueɗe mbawi noon ɗum kam noon ɗum ko ceerno Bassir bisimilla moon golle ma jooɗi peewi ceerno men ceerno Modiba weltade e nder ko kalɗa ko saabu no mbiɗani émission min jogui minen e nder oɗo saaha suudu sanɗaji émission o wiyete suudu sanɗaji ma welde ko suudu sanɗaji saabu suudu sanɗaji ala fof ɗum woni e télé Pindi tan saabu suudu sanɗaji ceerno men ceerno Modiba fofo nen nder to nde tawi wono no haala men nane ni mbatte kam hen noon inchallah ko e nder he jeyɗa sanɗa yaagal e nder reedu Fouta e jangde mum no wano won école mo joguiɗa ɗon ko mbawɗa pinal jogoɗa ngal eno mbawɗa wurde e almudago ha yetto ceernago ngu e gueɗe goɗɗe e jiida non noon artude namdon magal sohnaji jooɗade wiiden humo dewgal sabu ɗon jiɗɗen wiide enen hay neɗɗo goto e leydi ndi to banggue almudago en jeddata en mbiyata ko woni e dow munen ko ni ene feewi walla feewani ɗum ko yimɓe hettoɓe kettoon enen sen namdoɗen tan koto banggue bindi enen ko ganduɗen to banggue sohnaji ko wiyete ko debbo hay to haala muɗum en ɗeɓi yaade ha koko ɗeɓa hay haɗede no feewi gueɗe mum fof wiya ko yo nder sen teskima gorko sen juula nanti nan sohnaji ala fof ɗo juulata wona to wurnama wona gueɗe mum hay hen nokku ala ɗo wiya yo sawto ɓamto fofo nde tawi oɗo sawto e hoore mum wonno ardata won maniére gonɗo e sawto ene wawi welde goɗɗo beele wona rewɓe kaali ko beele wona ayamba Allah haali o tan inna kaydi kunna asimun rewɓe peeje mumen peeje mumen mbaɗa wona ɗum woni ko rewɓe tan no mbaɗa tan ko jola eyyi en tout cas andi arifine billa en yimɓe wiyeteɓe kañumen goni rijalullahi worɓe ganda anduɓe Allah so tawi jooɗima kala ko waɗa e aduna heeɓe mbiya wonde inna kayda seeɗano kana daifan gando goto jooto toon ɗum naññamo wona e woyde o seeɗani foti ni kala ko waɗa e aduna e bonande ko seeɗani waɗi kono so Allah wi ndeɗo feere ne famɗi ruttima addi kadi no mbiɗa de inna kayda kuna kana asimum koye bandiraɓe juuɗɗum ɗo huude hawnide holno debbo ɓurdata seyɗani e mawnude feere kono sa ƴeewi e nder oɗo aduna kamɓe jogui fofof ko moƴƴi ko kamɓe moƴƴita ɗum banggue goɗɗo keɗɗo o kadi goni nangue goni ɓuɓri goni gudi fofof kam eskey wallahi bamodi Allah jaama kono ceerno gardata min koye galle Cheikh Oumar o silamu mbiya gadda adda koɗo ko jogui ɗon hen ko ɗon kaala fof no foti fof no moƴƴi wallahi gam yeɓoɗo a yaw habrede Pindi no mbiɗani ko noon men kaalen seeɗa kono hay so tawi en mbawi junnade hen ɗo noon bunde nder e gona humpitima ɗum kadi jaggata hen koye konngol kamɓe jeeɓe ɗum ɓe e jeeyaɓe galle Seydi Cheikh Oumar Fouti wiiɓe kaɗa silama hay so tawi ene wawi no mbiɗa nane ni taw wona kanko jeeyi ɗum kono ko yimɓe makko ene mbawi jeeyi ɗum watte e inde makko kono enen fof eɗen gandi en nani ko ceerno Seydou Mountaga wi ko silama makko kaw jogi ka nande Badiangara ɗon ko ɗon tan en mbawa junnade ɗon kadren ha jen kadi ko ɓurɗum labde Seydou ko ɗon katen suudu sandaji onon goni ɗo ɗum holno keblorɗon suudu sandaji yewtere waɗore ɗo e Pindi TV télé men ala kadi ɗo woni e télé ko weeli ko Pindi TV o heɓtinte koko Pindi TV suudu sandaji kadi ko ɗo holno keblorɗon oɗon jimo kadi walla on jimata minen jimata ko daade mettude min jogui ala daade mettude daade gonɗo den beeli ala daade ne belani
kono noon so tawi suudu sanɗaji somin on jimat ɗo noon ko ma jimon yewtere nde ɗo kam hayso min jimani ni ko daaɗe belle min gadda jimi mimi mbaɗe mimi seeɗa hade mon yaade suudu sanɗaji minen joɗa joni a ɗowiri ni min jotto min ɗowiri kono somin ɗowi min gaddat e nder he almuɓe yimoɓe almuɓe nan nder almuɓe nan nder te sernaɓe nan nder holko addi miiji suudu sanɗaji e nder capital e nder Dakar laamugo dowle Sénégal gandu ɗum de kam meeɗa wat ko adi ɗum fof koye kala ko ene yimaɗo koye ɗemɗe goɗɗe wonno yimeteno jimɗe men hanki woni ha hande kalta enen ko wonɗo hanki ko ruttunaɗe ɗum saabu ko hunde mawde wadde fayida ɗo annabi o mantate sallallahu taala alayhi wa sallam bimi yon kawal nana mantore nde taw koye ɗemgal bajje Abdoullahi kami aminata kodda annabaɓe ganda moƴƴo jettaɗo katu kange gandaɗo mawɗo jikku ɓurnaɗo windere eyyi kono noon suudu sanɗaji bandiraɓe yeɓoɓe Ayaw Habirde Pindi TV en paami tigui ko ɓeɗo gonno hoɓɓe men Basir Ousmane Sow wondude Zacharia Ousmane Sow Basir Mountaga Sow wondude Zacharia Ousmane Sow ko seremɓe kadi suudu sanɗaji noɓe mbiri ni inchallah ko ɗo e télé men Pindi TV gandon ala e Dakar wona Dakar tan ala e téléji gonɗi ɗi Sénégal foof suudu sanɗaji mbimi koye Pindi TV on jinoɓe jodorini ɓe ko yontaɓe te kadi ko jamen gande en machallah yo Allah nurɗin gandal ngal ɗum noon yewtere moon wiyetede holmo woni an ko ɗo hadde en kadi ha saaha goɗɗo toon to karallagal ngal henno toon ko mawɗo Samba Diop Thiatwalo wondude Moussa en jetti yeeɓiyankoɓe Babou Abou Habsat Coumba Hamme yewtere holmo woni an ko ɗo hadde en ha saaha goɗɗo Allah jarama on jarama Seydou Ba